Hara alaa ko men fonda. Alaa ko mi inna mo hin saggi neene. Ɗum ɗo no aaninimmi. Hakkunde Allah neene miɗo yaade kono ɓernde am waalaaki fii. Wota heersu. Ɓernde am waalaaki. Wota heersu. Hay sa hersaani. Woni mi ari mi yewti on ɗum ɗo. Ko fii taw woni mi araali mi anndini on. Mi nanii ɗum. En ndaada si Allah jaɓi. Allah sanjan min, sanjan kala ɓiɗɗo julɗo. Ella, jooni, jooni mi ne. Awa. Muñal e wakkilaare. Sinon, ɓay min a noddi lan, kono ɓay lan anndi a woowaa lan noddude, ɗum no hino ma pilla. Ko fii ɗo moɗoya, ko ɗo tijjaami. Accident ɓe waɗi ka? Wonaa accident ɓe waɗi fof. Ɓaa baabe maayno, luyna motooji. Faala ya wallan ɗon ko to tijjaami heɓa ɗon motooru. Habi ko sabu ɗum no wonɗaa lan noddande immina payko, immina façon yimɓe en fof yam. Mi maapi, ɗa anndi alaa ko min ñaama. Moodi an alaa gollude. Min kadi hay fus mi alaa yeeyude. Fii Allah wonan men ɗon sabu. Ɓay le ɗe balɗe, ma baabi ngan jonnuno. Moodi ma gon. Ay timmaali balɗe ɗiɗi. Lan hooli ko gayni ɗum uɓen. Uɓen ɗo, min ɗo siga ɗum ɗo mi jaɓata fii Allah. A faami? Mi wallete mais kono so tawi a nodday lan, wonaani. A faami? Ko moto, ko façon on no? Moto ko min heɓi o moto dogingol taxi on, ɗum ɗon. Ko ma ko hesuru ka taway ko dogunu seeɗa faala. Moto ko min heɓi o meɗen maapoy. Taw tun ko moƴƴuno ɗum goddugol nde. Ko ɗum non min faala. Gasi. Ɗum non tun ka. Min kadi ɓay a woowaa lan lanndaade service. Si Allah jaɓi. Min kadi mi wallete ɗum ɗo. Kono moodi ma, mo woni sérieux. O golle. Alaa problème. Alaa problème. Si Allah jaɓi, ko min ari haalan ma. Mi daroto darete ɗi fof ɓe golla. Ɓay min baabe ngan jaɓata de ɗum a monu mano on. Ɗum ɗon. Si mi woni garanti. Si mi woni garanti. Anndi si moodi ma bonni ko min baabe ngan felata. Mi lan anndi. Hay sa hulaali ɗum ɗo problème. Gasi. Alaa ɗum. Jooni. Faɗɗi janngo. Yo moodi ma yaha moto o. O tawa lan ko suudu. So tawi lan non yo noddan téléphone. A faami? Sinaa ɗum, si a nodda lan téléphone, ma baabe ngan si anndi ɗum tawa. Mi noddete, mi annda. Ko faala en fof mi hollindira on yewto. Awa gasi. Allah walla. Ko tan ko yantaɗo ɓay min ni baabe ngan ko ma dans une semaine. Jooni non ɓay Allah walli ma o ngala heɓude ma ko wiɗa kon ñaamete ma ɗum mbuuɗi seeɗa, min mi waɗa e balɗe tati haa balɗe nayi. Yo moodi ma yaha moto. A faami? Jooni ma e wiidu min hilan fokkutuno ga ɓay. A taƴƴini lan ɓernde ɗen hilan sikkude ko accident moodi ma waɗi. Accident. Ma ɗum. Awa. Jooni, awa, e wiidu. Merci non. Awa. Allah naatin ɗum tentinol lan fotti janngo. A faami? Ɗe balɗe feere ko nelnuɗaa lan. E fii yo mi yaha moto o. Mi yehi mi tawi, e tawi ɓe bonni moteur on. Tawi ɗum fof, ɗum ma fusi nebbam fuɗɗike yaltude. Ko ɗum haɗi mi haala ma. Ko mi nata ma non ko ya yaafo. Anndi mi is ɗo haalagol ma. E ɓay on tan no laani hiɗa muñi. Ay ka ko sabu ɗum ɗon. Sinon, ko non welde? Wa alhamdulillah, yettuɗaa. Ma a wattino ɗum a haalano ma ɓen ka? Non, mi haalano ɓe. Awa, ok. O problème wala. Awa, sabe. Min Tijjani no mo yiɗi mo yiide, Kuriya. Yo, Tijjani. Min haɗu mo gesugol kat kaari, mais min mi fayda, chaque fois mi nodde mo ƴettata téléphone, o manda ko mi waɗi. Yettata. Har non ko lanndogol ma, so tawi an ɗum faamondira ma ɗum no yewta. Ok, min ka ni, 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 mi alaa mo yiide. Puis, depuis woni ni fade un mois. Non. A faami? Non. O kanko, mi anndaa so tawi o alaa woni hakkil ka o miijitaaki. Ay ko ñaama o alaa. Himo ƴetta jomba naade jiwo. Ay ko waalo sa naati ko makko. Ko hersa. Ko e gatal o waaloto. Taw kanko alaa ko o waɗa, sinaa jommugol ñaamoowo, wattotooɗo. Non. A faami? Ko ɗum min ni, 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 ɗe balɗe hila ma baabe ngan hino jonnunoo mo golle. Haa jooni, o ñaami mbuuɗi o suuɗi. Kono mi waawi, alaa ko itta mbuuɗi, ay si mi nanngi mo. Alaa ko itta mbuuɗi. Ɓeyngu makko on hino hayloo, woni huppana yimɓe, waɗa piiji. Ay, kan kadi si a jonni mo golle, ko malpiigol yimɓe ɓen. A faami? Ɓay non an ma nini, ayni alaa mo yiide. Kono ñande yiɗuɗo wo fii Allah noddan. A faami? Nodda ni, ni, ni himo jogal lan mbuuɗi. Mais kono si a miijitike kadi, taw o alaa fus, si a nangi mo ko fus. Alaa ko waɗaa mo, o alaa goɗɗum. Gorko fotoowo ni. E motooji jaali. Motooji jaali, e waɗi ɓe moto. Tito mi darata ni. Ay kan. Hawto dayelu ɗum ɗo. Eh, akke. Ko ɗum an. Oya. Ko ɗum oya. Hawto. Ina go ɓe na fisi. Ɗum wonɗo waɗde. Eh, mi ɗon toon. Kono. Eh, koto Tijjani. On ɗum mo toon. Fay kun kun mettaale fi. Eh, alhamdulillah. Eh, non kadi. Fof a loote waɗa ɓorusi ñiiƴe ɗum ga, ga. Ko mi loota? Eh, ko min faala yo golla hara kay loota. Mi lootay kam. A faami? Fuɗɗi yaaru tun. Hakko tun taw. Fay kun kun. Kun sattinaali. Ko ɗinni. Sabu maaɗa. Haray ko tooli. Alhamdulillah. Aɗa mi annda kono sabu on hakkunde mo min kadi mi tefaali. Ɓay min miɗo weela. E pok mi ƴetti moto mi addi. E ɗin mino. Ko ndu moto mbiɗa. Hakkunde Allah hindi duwa wallinaneede 40 000 francs ndu nde sotuɗa. Si ɗon pottike, 30 000, ɗum ɗon ko fii men. Wallina ɗon wona 70 000 ɗon. Eh, si ɗum ɗon kadi feƴƴi, paɗe men ɗen ko ɗo. Dépense min. Ndu reedu ma e reedu an ɗo. Dépense on to. O wandi noon ɓe ittanay lan 15 000 ɓe ɗon seeɗa. Tifi 15 000. Ma moto heɓiti. Ɗo fof min na en lagoy. Si tawi tun woni gollon noon. Gollon noon, wakkilo ɗon, gollon bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalawma. Jemma mi suusata dey. O waawi gollude han 22 heures on. Ɓe ɓeebi mi nan 22 heures koye jemma tawa. Na yo yo ko longori woy, ko ɗo Tijjani. Na on komooɓe han toon. Inni. Toon footo de. Wini. Addano en mbuuɗi. 19 heures si yoni mbuuɗi heɓaaki. Nde ñande e walde. Mbuuɗi heɓoto de. Ɗum ko machine goɗɗo ni. Oto heɓike mbuuɗi heɓoto. Mbuuɗi ɗin on adday ɗi ɗo ko min marata ɗi. Non, si en faamondirta mi natta. Sawoɗen heege kadi. Ko Tijjani. Eyo. Tondu. Ko 40 000. Ɗum ɗo alaa hootude ko ndu adi. Ko 40 000. En fotti. Eyo. En fotti. E hoore ɗum kadi. Fewndo ɗo ni koye a landolan ko ɗum mi ñaamata. Honɗum faala ɗon yo mi defan on? Ɗo jooni. Fii an on. Perti ɗum ɗo. Maapu fii ma an. Ko hoore ma an mbaɗa ma fanaade. Mi promettima ɗo noon kadi, à partir de fewndo ko wonɗen ɗo. O rouge à lèvres, o ɗuma, an kadi a waawi. Feɗa on, mi waɗa. Nani? Tew, ko an anndi ko tew honɗum e honɗum mi soodanta ma. Tew feewa on, na yiɗi ɗum moƴƴa non. Chaque jour. Hay so ko de yontende balɗe ɗi e tew min mi a ñaama ñande o ñande. Laare kadi ɓay ono rewɓe ɗo. Laare kadi ɓay ono rewɓe ɗo yiɗi. Mi soodante hannde kadi. Allah jaɓi. Ah, wala hino mo. Eh, baaba, a jaaraama de. Acciree ɗo. Baaben a woyo mi ara moto on. Min faamotira ɗon hiɓe jokkitina. On faami? Min no mi faala wona go maanaaji. Min jonna saji makko mi natta jooni jooni. On faami? Mi yiɗa noon discussion. Oyo baaba, wota waɗ. Si on jeeji lam, billahi si on jeeji lam. Jontela sa mo billahi, ko non tun min faala. Eh, an ko tun taw, kira, ino to saabe. Baaba, ko soobe wonda ka nene men woni. On annda jooni so tawi ko soobe mun, so tawi ko Kono min to. Eh, min no miɗo hoolo ɓeri. Eh, an. Ɗum noon ko laawol am, min ko baaben an ɗum. Ala abbo tun grand, jooni noon men. Waya, acci tan. A memi lan. Accu to mi kon. Jaan, imme, imme ko leydi. Kono ti jaan, imme ko. Ay kan. Tampere kam, leydi tun tampuɗo. Min ɗum ɗo tampere leydi tun tampuɗo ko ɗo Tijjaani. Jooni no konno si gerdata ɗum ɗo ko to Tijjaani. Tewo. Mi lanninay hettaare en defay ɗo maafe ñaami. Aɗa na wureere mawde nde mi saggilta e kawtal ngal. Nde mi waali mi ɗaanotaako. Nde mi waali mi ɗaanotaako. Ɗum bete a waaloto, min noon mi alaa waalaade sakko mi ɗaano ma mi ɗon ka ɗaanoade. Ɗum ɗo ko ɗo Tijjaani o ɗaɓɓi yaane ndu motoru. Ma ɗum tun mi feetay. O yaane ndu motoru. Min ko an hollindiri min. Na yo mi yahan. Kono no gerduɗon an warani ko ndu motoru. Ko min anndi na enen ɗiɗo tawde. Ɓurten ɗaɓɓude nan. Enen ɗo kala ko iltiri ɓaawo men metti. Ba ko Allah woni ballo. Torike ma Allah. Min goɗɗo alay ten ɗo ko Allah woni ballo. Ko kanko le waawi, ko kanko jogii. En anndaa ko fii honɗum woni waɗirande ɗum fof. Tewo, ñaama tewo. Ɗum ñaama ko buuse, ko misaani la. Ñaama tewo, tewo. Nde hoore ma. Tewo mi ñaamay. Ko buuse, tewo. Tewo, ɗum nayde tewo. Ɗo, ɗo ni ko waɗde. Ɗum ɗo, accu min mi yaha mi ittoya duppulleeje ɗo fof. Mi ndaara kadi si mi hendorto jaɓɓe tun. Mi hela ɗo seeɗa. Sa gayni ittude haa ko yaha tawa lan ka banniiki won ɗo. Awa. A nani? Awa. Hari mi yejjiti few. Yo waɗa noon duy ndaara ley koyɗe ma. A nani? Awa. Awa. Hara neeɓaali noon de, koɗo Tijjaani. Hara neeɓaali, a tawa lan happi ma ka banniika. Awa, min mi alaa neeɓude ɗo. Koɗo Tijjaani! Koɗo Tijjaani! Waɗa duy ka. Ko honɗum? Ko ɗum wona yeeso. Ko honɗum waɗi? Ko honto yiiɗa? On ɗum taw. Nambo ina. Ko honto? Ko mboɗi yani? Ɗo. Ndaare ko woni kon. On ɗum ko conci bonɗi. Hoccen mbuɗɗi ma. Ndaare ko woni kon mi inni ko saaku ɗo. Honto? Acci ƴetten mbuɗɗi sela saakuuji. Ndaare ko woni kon don iyon onon kadi. Ko to Tijjaani. Min wataaru ndu. Ɓetto e santu de ɓam deftaɗi ka. Linda. Ɓe, mi avertiri ma min mi annda mi watte ɗa. Ndaɗo, ndaɗo no ɓiɗɗo ira ɗo quoi, parce que ɓe ana addude bagage ɗi. Oh, c'est vrai. Iɗo anndi wona tigi on maaka ɗan no wonde bon, so tawi aɗa maanditi muñal bonata ka. Pellette ba. Bon, jooni en yewtanoya fii ɗum ɗo, ɓay ko wonɗen ɗo nin, so en ari en tani fof, joɗɗen nan mi yewta on non. Ɗo o parti ɗo eɗen waawi fixirde ɗo. Jooni ɓe ɗuman ɗo ko waɗa table on ɗan. Yo chambre ji yo holla nen chambre ɗiɗi mi ƴetta ɗum ɗo. Yaade yaaɓe yo chambre. Kono ko wasa waɗi si Allah jaɓiima haray non ɗo. Gooto ala feewu. Ɗo 12 étages joyi on no ira ɗo. Parce que allo? Ah, mais heɓitino ka deuxième niveau on. T7. Ok. Am si ko ƴetti vitre je ɗen ka, vitre je wona ɗen ka ɓaawo baafal hara ko heɓna nder non. Ah. Ok, ella ala. Mi laamnini pay ko himo fewndo ka raaji ɗin wonno, ngarda e makko quoi. Kon ɗon fixata matériel ji ɗin, ga e télé ji ɗin e ɗum. Ah. Non, non, so ngari en faamodira, t'inquiète pas. Prix mo haali wo, je gère, non. Awa, awa. O anndi mo fii bibliothèque kan on ka. Ɓe fof ɓe ɗum kay baaf ni ko fii baaf ɗen ɗum no hunde tan ɓe fijjirta. Bon, ko ɗum ɓe ndaari chambre ɗiɗi. Chambre o ɓe ƴetti har ka douche on wonɗa, ko ɓe ƴetta. Ko douche naati woni on ɗon, ko ɗum mi faala. Meuble ji ɗin ko couleur, meuble ji ɗin dande ɗen ɗin ko couleur on bo wonta ka suudu mum. So ngabbon si ari jooni, ɓe choisir soto ɗo ɓallaaɗi dande ɗen ɗiɗi marde ɓe ndaara ni. Ah, ko julɗo welti wo winata haɓɓe. Kono aduna o, kono no fof so wii ko barki Allah e mooɗon. Kono inni mi muñi. Allah ɗum yeddaali. Mi ƴettuno ndene. No. Haray ɗo fof ko onon ɗo jeyi, onon ɗo jeyi. Awa baaba, yo Allah ɓeydu. Ɗum muññike. Pompi on ɗo min ɗo e ɓe laati. Haray. Hakkunde ñalla ɓaynaami feno min o mi ronki. Hanki ndaare gollal ko waɗata ko hôpital ɗo. Mo wulla mo siika yo accu ɗum. Hannde maayowo ko palini ɗum fus waɗata ko. Awa, awa, jooni, awa, yo ɗattu lekkele ɗen ɗo. Ni no mi windiri non, no hoofira no bimbi e kiikiire. Ɓay ndeya no woodi, ɗe comprimé je ɗe no ngo journée o ngo nde wootere o ɗettata. A, aron e gitaali yo ɗettir non. Mi annda kadi kanko on so nawni, si yaari ni min si kasi mi memite mo andun. E pikirwal na e memu juuɗe makko ɗen. Juuɗe makko ɗen fof gayni ɓuutude. Awa, awa, jooni en nana. Ok, merci. Awa, awa. Jooni. Ok, merci. Yalla ɓeydo afiya. Ko kadi metti. E pikirwal so e nawni. Ay, le ko ma pikir men. Ɗon de kunde ya.